Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu to nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortorake ɓe tinninoje meɗen. Tinninore nde garɗen hande en tinninay ɗum tinninore dede ko larani hala WhatsApp. Lawol ngol a tokkata a bloka groupe WhatsApp warta wala mo foti yerɓa message ha groupe man, sey an be ɓen ɓe a dugani yerɓugo message ha nder groupe man ɗo. Ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giida be dede saɗirma may ɗo, a tawa a créé groupe maɗa ɗum groupe dede ko larani ko wasu ko hunde fere, e nden bo haɗama himɓe gaɗay ko yerɓugo kujeji sin photoji vidéoji audio ko goɗɗo waɗa ko wollugo nder groupe may, sey a tawa himɓe ɗon bolwa gerɓa message ko nandi be majum. Ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giida ɓe saɗirma man ɗo, e nden bo yake fere sey a tawa goɗɗo wari modifie inde groupe man ɗo, ko sanji inde man, ko yahi hosi hunde fere windini ɗum ɗo sarga ɗuɗɓe nder meɗen. En nandi ɗon lawol ngol a tokkata a waɗa block a warta wala mo foti yerɓa message ha nder groupe may ɗo, sey an mo créé groupe man be ɓen ɓe a dugani mana admin en. Ɗuɗɓe nder meɗen anda dede no ɗum warete, dalila may ɗum mi wi accu mi wara mi wanna en vidéo may musamman dow majum. En gaɗino vidéoji may ko salino en, amma ha ɓen wonɓe nder groupe ji meɗen je WhatsApp en tindini ɓe, min gi bo ha jotta himɓe ɗo ƴama min ƴamiman ɗo ko nde, dalila may ɗum min bi hani min gaɗa vidéo may musamman min gerɓa ngol ha nder chaîne meɗen jeygol Pulaku TV YouTube. Warta ɗo nde goɗɗo mari haje magol fu e ngol ton tawa e ngol tan. Yawwa dede ɓen andunoɓe no ɗum warete ma, ngam may ɗo min nottoro on kabde on gaɗana vidéo ɗo like, on kabde on gaɗa comment bo to dede ɓen ɓe anda no ɗum warete bo kabde ndare vidéo may ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa pamon dede no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko may ɗo mi ɗottoro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sey on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sey gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on dara ngol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo dede ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo may ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary, on accana min commentary je encourage min heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon min ɗottoro on tangi jite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man noni to en gari en mari haje en gaɗa ɗum ɗo, en nastan dede nder application WhatsApp meɗen banni. Nda application WhatsApp am, ɓawa to min nasti nder WhatsApp am banni nga maɓɓitake. Amma hedde ko may ɗo miɗo hokka on muñal dede ɗuɗɓe nder moɗon ɗon ɓe bolwani min ha WhatsApp, min keɓai min repondi ɓe. To message ji man ɗiɗo ɗuɗa wane, nde weti fu ɗiɗon gara, nde ko nde ɗiɗon gara, e nden bo to goɗɗo wiji hosan wakkati wi'a reponda e message ji man ɗo heɓata waɗugo vidéo ji yake fere. Ngam may ɗo ɓen bolwanɗe ɓe min keɓai min jaabi ɓe, sey on gaɗa muñal ɓawo kala ɓawo wakkati fu ni min keɓa min jaabo himɓe seɗɗa non may ha dede ɗum fu ɗum heɓa ɗum huɓɓira. To goɗɗo yerɓani min message ji min neɓi min repondai e message muɗum ni, ngam may to tawa ɓerna ɗum ɗuɗu on ɗum ɓuru sembe, kanjum waɗi mi tammi on pamaniyam. Yawwa to en gari en nasti en mari haje en gaɗa ɗum jotta misalu mi wawan mi nasta nder groupe ji mi tindinira be groupe jeygol Pulaku masalan banni. Nda groupe ji jeygol Pulaku, mi nasta nder groupe jeygol Pulaku banni, mi tammi on dari nda groupe jeygol Pulaku, min mi wawan mi yerɓa hunde mi winda ko ɗum ɗume jum mi wawan mi yerɓa. Jotta bana onon ɓen wonɓe nder groupe ji amin je WhatsApp jeygol Pulaku TV ɗo, on gi'an groupe may ngaɗo kubli wala mo foti wolwa nder maga, e to a yiɗi an bo a waɗana groupe maɗa banni, on gi'an bo ko on giɗi ha on modifia inde groupe man ɗo on potai on modifia, ko waɗi ngam min arti min bloki ɗum, sey min on lattiɓe admin en tan poti modifia ɗum e ko nandi be man. To a mari haje ma waɗana groupe maɗa banni, sey a wara ha dow inde groupe man, ha dow inde maga banni ɗo, mi tammi a lari ha dow inde man windi, sey a clika dow majum. Ɓawa to a cliki dow majum banni ɗum waddantama, sey a dirto les seɗɗa, sey a wara nda ha ɓe windi paramètre du groupe, ha paramètre du groupe a nastata. Ɓawa to a nasti dow majum banni ɗum waddanima, sey a lara nda ɗo ɓe windi ɗo ko larani hala ko larani modifiugo info du groupe, mo foti modifia info du groupe may isin inde majum e ko nandi be majum, mo foti modifia, sey a clika dow majum banni. Ɓawa to a cliki dow majum a lari min miɗo acci ɗum admin inike man, himɓe lattiɓe admin en tan poti gaɗa ɗum, bana min créé ɗo groupe may be on lattiɗo admin tan, himɓe ɓe mi hokki admin hamɓe tan poti modifia inde groupe may ɗo. To mi wartayno ɗum je dow ɗo bo ha ɓe windi tudde participant ɗo, kala gonɗo nder groupe may fu to hottani ɗum sanjay inde man, to ɗo yake fere a tawa ɗum ɗo sarga groupe ji fere. To a mari haje warta an tan foti modifia inde man, sey ɓen ɓe kokkuɗa admin, sey a warta ɗum dow admin inike man, sey a wara clika dow ok ɗo tan banni. To ɗo wala mo foti sanjama inde groupe ko info man ɗo e ko nandi be majum. Sey a warta ɗo dede ko larani hala envoyer de message, hala yerɓugo message, mo foti yerɓa message nder groupe man ɗo.
mo foti yerba message nder group mai sai click dow majum banni bawta click dow majum a lari to min mido acci je am admin inike man himbe ben lattibe admin en tan on poti gerba dede message nder group man e to mi wartirino dum dede toutes les participants bo wartan do himbeji wonbe nder group mai be pat be mbawai be gerba jotta dudbe nder modon jam to min ha group jamin do e noy on gati am nder group mi tawi group mai do kubli to mi mari haje jamugo no mi jamirta kanjum mi matini to goddo jaman do jama min dede gal privé amin tan jotta ba message didi ndaro don ha WhatsApp di do kebbini message ko burata temer didi serabe 40 e den ataw di pat majji dum buradi dum nder balle tati tan di gerba fere kam ma ɓurani nder balɗe ɗiɗi ko ñalande goo ɗi gerba e to en mbino groupe ji may ɗon maɓɓiti yimɓeji man ɓe pat ɓe ƴama nder groupe may ɗo warta onon wonɓe nder groupe may ɗo kad lamay on message ji man ɗi ɗuɗan to hakkilani ɗon jarana on crédit ha warta woɓɓe feere mbawata muña nder groupe may kanjum waɗi min kubli groupe ji may mi matini to goɗɗo mari haje e ƴamugo wawan ƴamami dow numéro ha am ko dow numéro ha Saleh Hassan non may ɗo ɗum ɓuran hoyugo yawa mi tammi on paami to ɗo to a wartiri ɗum ɗo admin inike man banta ndaruɗon ɗo ni sai a wara clique dow alama ok ɗo tan to a clique dow alama ok ɗo tan ni haala timmi walla mo foti yerba message nder groupe may sai ɓen latiɓe admin to a yiɗi hokkugo yimɓe admin bo a warai nda ɗo tan modifier admin du groupe sai a clique dow majum nda numéro ji gonɗi admin jotta nda ɗo numéro ji kanji noy nda min man ɗo be numéro ji kanji nayi nda numéro ji ɗiɗi ma ɗum numéro ji amin Adamu Haruna ɗi pat ɗum numéro ji am nda numéro ji ɗiɗi bo e ɗum deidei numéro ji Saleh Hassan yawwa kanji on goni deidei admin ha deidei groupe man ɗo to kanji tan poti deidei gerba hunde to a mari haje a ɓedda goɗɗo sai a tokka goɗɗo mo marra haje fu sai a sélectionna numéro mako sai a wara clique deidei ha les ɗo jotta nden savideki a hokkimo admin to ɗon lawol koyngol ngol tokkoton deidei garon gaɗon ɗum mi tammi on paami sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ta gejjite deidei partage ugol lien vidéo mayɗo heɓangol dayo nonnon banta min matinta on ko nde to ha min gerɓi vidéo wol to ni koda vidéo wol mayɗo hunde nde min gaɗi vidéo ma dow majum ɗum hunde on deidei nde anduɗa habdu laaru vidéo wol mayɗo no famɗiri fu a waɗa ko like tan heɓa YouTube bo ɓedda publigo vidéo wol mayɗo heɓangol dayo waɗe nder liste ɓen laaruɓe vidéo wol man ɗo mi tammi on paami sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna sey to en potti ha nder vidéo tammingol warugo yeeso. Assalamu aleykum.